jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw pindi tv min calmini on ɗo mawɗon wonde e dunde baba adama nde kala min bismi mon kelle gada nde roɓindo jayndeji alarba nogasi jeegom lewru février 2025 bisimilla mon kelle gadande roɓindo jayndeji puɗortoɗen ko jayndi gendire leydi sénégal jayde le soleil ɓe garti koye insuffisance du contrôle de la restauration de riz ɓe garti noon kamɓe jayde le soleil ɓe garti koye alhaali noon to banggue wonande ñamoduru ñamele tesketeɗe e beddaji hani e dente ɗe ganduɗa ko ƴetteteɗe otoji ɓe garti noon e ɗin tebbuji hani e ñamel ɗe ganduɗa yadani e sénare tawi noon kadi e ɗum battine e cellal wonande ɓen ɓe ganduɗa ko sodoɓe e ɗin laabi jayde le soleil arti hen ƴeewen jayde tribune ɓe garti koye alhaali teɗele to banggue wonande justice ñawoje chômage ɓen ɓe ganduɗa ko juuɗe ɓe gollani homosexualité debberti gorkati en ko noon kadi fond politique ha e ko yettino to banggue wonande o saaha noon tiyallaji teskaɗe leydi ndi saabi jayde tribune yiide wonande la longue liste de promesses non tenues par Diomaye e yiide wonande jayde tribune ɗo fof ko ɗum kujinel ɗi ganduɗa kanko hoorejo leydi ndi ha joni ko hujjanino bandiraɓe ha ɓesguji leydi sénégal tawi ha joni o waɗani ɗum ɓe garti noon caɗele ɗe ganduɗa kanko hoorejo leydi ndi e yiide wonande nde o jooɗi e jappere leydi mo o taƴi ha laaɓa hakkude jokkodiral justice kam e lamɗo leydi sénégal ko noon kadi e yiide jayde tribune leydi sénégal jeeya koye leyɗele ɗe ganduɗa taariɗe mum tawi ko leydi sénégal ɓuuri ha joni tawede to banggue wonande ceergol ñamede hani e to banggue gonka koɓe mbiyata ko tiɗallaji teskaɗi e leydi ndi jayde tribune arti e kanko hoorejo leydi men oɗo wonde mawɗo leydi sénégal Macky Sall ko kay tigui jabti omo ganduɗa ko Donald Trump ko yetno noon e ngol katgol caggal nde o nangui junggo mum eɗen balle fanode e dunde Afrique ha ɓuuri tengtude e leydi sénégal jayde peuple quotidien ɓe garti koye Abdou Mbow demande à Sonko de publier l'accord en question ɓe garti koye alhaali ne wayno e jokkodiral hakkude mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko kay e ɓen ɓe ganduɗa ko MFDC ngal cifodiral jaam joƴƴinde kuure condi gam ɓamtare toon to Casamance saabi kam to Abdou Mbow sardiyanke o namdimo Ousmane Sonko premier ministre nde wawata ha joni ɓangguinde ngol doggol yewtere jayde antenne quotidien ɓe garti koye financement LGBT au Sénégal le Canada dans la ligne de mire de Guy Marius Sagna kanko Guy Marius Sagna ko kanko tigui namdi laamu ngu nde wawata habde eɗen balle ɗe ganduɗa ko garoje ɗo e leydi Sénégal gam ha joni dolnude kame wadde financé ɓen ɓe ganduɗa ko debbati gorkati en ha ɓuuri tengtude noon e leydi Canada ɗi Guy Marius Sagna yani gam yiide wonande ɗum kadi koko foti dokkude jeyde antenne quotidien arti hen ƴeewen jayde rewmi quotidien ɓe garti ko toon to école 6 mbo Wokam ɓe garti ɓen sukaɓe janggannoɓe toon e duuɗe lesɗe ɗe ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui yettodirtuno toon saabi na pes holliti wonande alay saago hadde waɗe ɓen sukaɓe kadi ne wawata ha joni waɗede needi ko yete ko mbaɗe sanctionné ɓe garti to banggue wonande ko mbiyata ko logement sociaux saabi on jagorɗo kalfinaɗo to banggue wonande dowri hani e ko mbiyata ko logement aménagement du territoire Moussa Balla Fofana holliti noon ko abbi e temedde 5 ujunere logement sociaux maɗum waɗe holliti noon 12 eɓɓore nde ganduɗa ɗum ɗon naggama 18 hectare ne wayno laamu ngu heeɓi ɗum tawi hen ujunnaje 4 hectare ko hectare uji mbaɗaɗi sécurisé beele ne wayno nden eɓɓore wawa latade ɓesguji ɗi mbawa hebde kotkino hannirta ni jayde le mandat ɓe garti koye on mo ganduɗa kay tigui wonno hoorejo leydi Sénégal Macky Sall gartude e yiide l'Afrique n'est plus dans une perspective de tendre la main kanko Macky Sall caggal jeyodiral makko e gardiɗo G20 o holliti noon dunde Afrique fota wonde ko yete ko tan kuccam beele wednade balle ummotode toon to caggal leydi o e saaha ɓe poti yuɓɓinde miijoji ɓe mbawa daɗɗude peeje ɗe ganduɗa tawi dunde Afrique ne wawa daranade hoore mum jayde Dakar Times ɓe garti koye on drogue mo ganduɗa oɗo saaha nana wawa bo ɓesguji leydi Sénégal bonnude gurnameji mumen on drogue kesso moɓe mbiyata couche jayde Dakar Times arti hen jayde direct news ɓe garti koye caɗele kami tiɗallaji teskaɗi ɗo e nder leydi ndi ɓe garti e ɗin seppoji hani e hofgo juuɗe to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e jangde dilloɓe e cellal hani e caɗele ɓe ganduɗa ko fiyoɓe mburu boulanger nde guuro ɗum saabi jayde direct news holliti caɗele guuraɗe hande oɗo saaha e nder leydi Sénégal kono ɓe garti e noddago mawɗo jagorɗe Ousmane Sonko
jonde mum hakkunde mum ɓe ganda ko monde syndical. Jayde li quotidien ɓe garti koye endettement de l'Afrique, le coup de pouce de Macky Sall. ɓe kolliti noon kanko Macky Sall o arti yiide wonande caggal nde o indire ɓen ɓe ganduɗa ko gardiɗo G20 e omo ganda ko kay gonno men ancien chef d'état africain men ɓe wonde hooreɓe leyɗele Afrique holiti kanko Macky Sall alay saago mbawa yuɓɓinde miijoji gam koye bingol ñamade dunde Afrique. Jayde enquête quotidien ɓe garti ko e to bangue candidature international badde FIFA ɓe gatti noon eɗen jaggi ɓesguji leydi Sénégal. Amadou Hott on jiɗɗo ardade banque africaine de développement ko noon Augustin Senghor gardiɗo fédération sénégalaise de football keɓɗo 16 toon to FIFA ɓe garti noon nangorande ɓesguji leydi Sénégal tawi ko jalle mawɗe toon to caggal leydi ɓe garti e Sosefal tawete toon to organisation mondiale de la santé ɓe koliti noon ay caɗele ɗe nguɗo laamu Sénégal jogui hakkude mum e diplomatie hakkude mum e leyɗele ɗe ganduɗa ko tawetede e dunde Afrique beela daranade ɓesguji mum. Jayde enquête quotidien arti hen. Jayde l'indépendant ɓe garti koye temedere ujunere logement sociaux ɓe kolliti o jagorɗo kalfinaɗo gon ministère kalfinaɗo collectivité territoriale et aménagement du territoire ɓe kolliti temedde 5 ujunere logement sociaux woni ko darɗa tawi hen 17 hectares heɓama ujunaje 4 ɗin hectares ɗe ɓe kolliti wonande koko waɗa sécurité ɓe kolliti noon nogas promoteur immobilier hande oɗo saaha ne wayno kay ne wayno cifodiri e laamu ngu beele wawde fuddade ɗen golle tawi ɗum ko ɗo e dawal ujunaji 2.35 2035. Jayde las quotidien ɓe garti koye Macky Sall biɗo l'Afrique n'est plus dans une perspective de tendre la main. kanko Macky Sall kono ɗon hoorejo leydi Sénégal holiti dunde Afrique alay saago wasa wonde tan e joɗade e wenno balle ummotode caggal leydi waɗa peeje beele wawde daɗɗande hoore mum dañde e ngaalu ko wawa daranade e dunde Afrique me leyɗele mum. Jayde Sud Quotidien ɓe garti koye faible dynamique unitaire de l'opposition autour de son cadre, absence du débat public. ɓe garti noon koye caɗele fedde FDR nden fedde yinde Front pour la défense de la démocratie et de la république ɓe garti noon caɗele to banggue débat public hani e ngakkugol yoga e jaali mawɗe tawetede e landaji opposition ɗi ɓe garti e ngakkugol Amadou Ba ko noon kadi Bougane Gueye Dany Gomse Bob caggal jonte tati nde ɓe cosi nden fedde rentinde ko abbi e caɓanɗe jeeɗiɗi landa hani e mouvement ji politique ɗi ganduɗa ene tawe e fedde FDR e caɗele ɗe wurata hande oɗo saaha. Jayde le quotidien ɓe garti koye l'intrigant silence du PDS ɓe garti noon koye deƴƴere landa PDS guilay noon lebbi jawtuɗi hani e caɗele teskaɗe leydi ndi tidallaji ha e gueɗe ɗe ganduɗa ko comɗe ko wiyete ko actualité ɗo e nder leydi Sénégal deƴƴere ɓen ɓe ganduɗa ko oɗo landa PDS parti démocratique sénégalais mo maître Abdoulaye Wade mo ɓe lollini natal mum e Jayde le quotidien. bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a Yawo Pindi TV ɗum woni komin ɗoɓi nomon e kelle gadande roɓindo Jayde je subakando min dokka on adi alkamisa janggo sa horewe leydi Allah.